Mansour Hal Yiro yaro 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 Précédemment. Ani wona ɗum ken jeehi Fuuta a noddani mi haɗani ɗon a meeɗa noddidemi bel beɗen e jaam holno gonir ɗon fof an jaasi an artan tokorma korsinɗemi meeɗa jooɗal balɗe ɗiɗi taw humbatakimi Baba ko jam tan humpata an dal joni jidda ko jeyde hoore ma aɗa yeeye caga yagal ay no dañinoɗa haaju ma jaaɗa Fuuta ni ko noon dañimi haajam jaami mbeɗe haalaade jaabo ka joni somi haali a jaabo ala deyɗo yam woto wi noon a anda janngo hol fof ɗo wiyatata te ka ɓesɗo te dewgal ɗum ɗo ɗum jiiɗa ko sens te neɗɗo saɗa hokka ɗum ko yiɗi ko ɗum woni ko wawata fewnir ko kadi ko ɗum woni nafoore mum ala neɗɗo rokkita ko yiɗi ko neɗɗo rokkete ko nafata ɗum tu vois bon au fait même appui avaji ɗi ni no waji ɓe mbaɗata c'est pas bon ni mbatta sa waɗi ni non yippa a yippi a jippoto yippitoɗa seeɗa yippitoɗa kadi no feewi a yini après tourna wona après jippitoɗa tu vois a yii après Rugi mami Rugi Yiro yaro Yiro yaro docteur totana woni docteur artude hakkille ma koye mo min goni actuellement ni kama ho ko waɗi aggravé no feewi ko wona dana comment donc artude hakkille ma koye mo min goni gartoy hakkillare mon amine mo gartoy hakkillare mon joni noon docteur oui voici le rapport donc nag so wonno sagam on jahat ko toon ha janggo garton Rugi won ɓe comment woni jor a yii mo samari to woni han tanam woyam tanam d'accord yewa man Rugi woni mami Rugi woni han merci on min kaali hanki jam haalni kam sunare ma e waajma jaaɗo e laaɗe Samba Lakar ɗe Baba gueɗel gotel hulɓinimi hen ñande fof nana laana yiwi walla laana majji
walla sukaaɓe yanoɓe laale ɓe ngartide kaaɗe. eyyi en jetti Allah ha no feewi mbeɗa ñaago jomiraɗo subahanahu wa taala yo Allah hokkum yettade dow jaam ni yaaɓe fof yettide dow jaam haydara waasa heɓdema kono jiɗmi hannde jewtiden te nana ko kaalam ko waaji ma oɗon noon kalata oɗon mbeɗa anndi woɗɗi makko ha no feewi kono jiɗmi mbaɗa fe jaltinama ha no feewi ɓernde ma nde kadi jaltinama e makko kalam koɗon noon ko nafoore ma hannde nafoore ma jannga min mbawa darade no woɗɗi min coyno fof to an tawa dere ɓatti tawa yiyata haydara jiɗmi mbaɗa feere ganda kadi oɗo waaji mi yiɗi mokkatama hannde mokkatama jannga woni wiide noon o wawa nafdema haydara o wawa nafde hoore makko saabu an jiɗmi jannga sa dañi daña nafowo naf ɓesgu ma haqqille noon nafata ko miijade a yidde ma nde noon wonde ɓernde ma nde ɗo mi wota ko moƴƴere ma mi wata komin jiiɗanma ko ɗum woni moƴƴere ma te min jiɗi tan ken nafma ken moƴƴe ma jiɗmi tinida e hoore ma gartira haqqille ma ha no feewi nana komin kalata ko ɗum nafoore ma hannde nafoore ma jannga nafoore ma ɓaawa jannga min gañanima haydara sana ko moƴƴe ma il faut koten par ce que oman dano komo mais joni jehen galle ha jang garte inchallah mais bujji ɗi jini gonanma ɗo e galle noon so yiiɗi weel a waɗat ko mbimi ko wonden ɗo gonal ma weel so tawi a wawa ɗum noon e gonal ma wonno fadirma ɗo tan jiɗmi mi yiɗano jettiden toon jiɗmin jaɓa komin mbi ko walla ko jaɓa ko kalimi ko ɗoftoɗa eyyi a nani kalimi ko de ko ɓernde woni jiɗo hakkille woni miijoto darete ko mbaɗima so moƴƴina ñembe golle aduna ko meeɗi yette ko natti saɗa meeɗa e aduna he men jaam mbi ko allahu saaha hay hunde gaari dumade kala ko jiiɗa ko meeɗi mami nda ndiyam nani jara mami artir hakkille ma te ganda kala ko Allah waɗi ina wawi ɗum ittude rugi ma artu ha ɗo e juuɗe men so Allah jaɓi Allah no wawi ko ɓuri ɗum non Mariama waye rewɓe jarama an Diallo Polel yo Mariama Diallo Pullo
ok mbiɗa andi ko taki a jaɓani mi tottude jungo ko o simme taki te yi o simme ala mbo haɗani min min wawamo accu saabu hembo wallatami e probléme uji ɗi gonɗi e hooram te koko woni ko e hooram he no juuti no toowi te no lugiɗine mais au fait an neɗɗo sa ɗum totti rendez-vous mais awa arat saabu ñanma mi fadima ha tampo mi yiyanima kono Moussa ni walla natti kam muus saabu ne mi yiyima te wax dëgg Allah mbiɗa yiɗi jooɗoɗen jaajnen gallodiral ngal ɓuura yaajji ko ɗum ɗaminimi an holko jiɗɗa andeyam e ko dewruɗami mi rewanema de koko kalannomami rek an a kore jam ɗin wallahi ko on wahda on ngala différence gallodiral hakkude men ala ko ɗaminimi hen ko wona ballodiral hakkude men mais noon ko ɗo konmi de fof mi ɗanno ɗannaade to paaɗa mi yaha Mauritanie mi liggoyo mara faaɗora e galle o hakkunde mi baaba illiye tan ko Iran mara laaɓa noon o weltaki e yam illiye tan no jibinani kam subhanallah ɗum neɗɗo wiyata noon wi subhanallah bamma kay jibinma mo yima yi bamma ne andi ko o woni bamma ma tawa haaldi ɓernde bamma ina yinma tan kadi ha min mi wona nelaɗo ha mo ƴetta itere makko nde tan fooyama waɗa kam suivre ha ay min hen sahaji mi juumat par ce que komi neɗɗo tan neɗɗo fof ne jogui défaut ji kono waɗa kam comprendre ɓuri tan paya no feewi anani bamma kon sehilaɓe an woni bajjo an tan min jogui goɗɗo ala te ko wona ɗum ko jinmi ko min e ma pijen jewten jalen mbaɗa hadisa oya mo gandunomi emin pija emin jewta emin tinda emin daara kono sa waɗini hen min wadde mi yewete nene ɗum fof mbaɗa andi ko waɗi ɗum par ce que komi ala kono min mami ya Mauritanie mi liggo mi rendina kalis mi addanama mi ƴeew somo change walla o changata min mi tampi ala siram woto tikku min mi yiɗi a tikka mi yiɗi a tikka huccirga e ndaram moosa mi welto ndaram gay waay moosa waay seena mi welto ay ko ɗum gandunomi e ma ko ɗum jinmi ya artir galle men wela wayno jumri ni min tanema e galle sa waɗini hen wona jakal a jangnat kam c'est bon a jaɓi docteur balle lon kam sabi Allah sogonam tano mo caggal Allah e nelaɗo mo mbeɗa yakori Allah mbeɗa yakori ma e tano mo docteur balle kam no tano mo ummori sogonam tano mo kala ko jiɗɗa e kala ko kalɗa ne jarani kam kala ko namdiɗa kam e kalis ne jarani kam pour tano mo ummo mi yiyani mi nanani so wona tano mo konko woni gurdam mom konko tan keddorami e aduna o konko tan jimi min konko wallam sabi Allah docteur gila o yani min ñamani mi yarani doygal haalaka sabi Allah e nelaɗam docteur wallam d'accord mi nani haala ma so mbi yiɗi gartida hakkille ma ganda ko Allah ñawnata ko Allah sallinta ko Allah warata ko Allah wurnata fof woni koye jungo Allah
donc artir hakkille ma min kala ko mbawmi wadde hen haw ummo to leɗɗi ɗo mami waw wadde ɗum sabu ko adi mbeɗa naata e ngal ɗo gollal komi gonɗo mbeɗa waati kamuji baaɗi ni walla ɓurɗi ɗo wadde grave so ngari feere fof no mbawmi wadde ha jomum waɗa sauvé gurdam mum mami waɗ sabu ko ɗum tan jiɗɗin kam ɗo en donc nag fof woni ko jungo Allah mi yiɗi artirde gartira hakkille ma no feewi aussi rugi o wondi koye probléme rein holɗum rein si probléme rein o wondi artirde hakkille ma joni noon fof noon ko mbiwan ko ma moƴƴu actuellement ni en min mbaɗa recherche pour ƴewde rein mbawde wadde comparatif e rein makko hamin mbawa ummindemo to leɗɗi ɗo fof noon ko jungo Allah woni te inchallah rabbi fof ma rew lawol comme no mbiwami ni